Madina Gounass ngo wuro fergo tawete ko e tundu bonkonto falde Welingara diwan bo Kolda ine bili hakkunde maggo e Tamba kiloji capanɗe jeetati ngakkudi ngo sinca ko ñere nogasi jeeɗiɗi lewru février hitande ujunere temedde jeenayi e capantati e jeegom sompingo ko on jiyaɗo Allah tedduɗo ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba radiyallahu taala anhu baɗɗo gurdam mum fof e gollande diine o wonani sababu sincede ngo wuro so wona ngam laɓɓinde on diine kame gollude sunna o hani e ngol lawol tijaniya sababu godangal Madina ko e gon fergo ceerno immade Fouta fewde Madina Alhaji Ali Thiam to on jiyaɗo Allah tedduɗo ceerno makko Alhaji Ali Thiam ko caggal birnogol on jiyaɗo Allah e haajande jeyɗo kanko ceerno immi toon ha o yetti e nokku o tawi jaɓɓimo ɗo ko lamɗo ine wiye Yero Dieynaba laaminoɗo e ngan sanga diwan kantora o caggal ɗaɓɓande makko e ceerno ndeɓe koddata ko nden ceerno yiili ha yiiti nokku o tawi wonno ko e jofande ceerno makko Alhaji Ali Thiam ko nden ngo wuro diine sompa sarɗiji pawiɗe e deftere Allah nde lelna o ƴewni julɓe nooti immade e jokli ɗi kala e on saaha cince adi hodde ko galleji 117 e limore yimɓe tolnide e ujunere e temedde ɗiɗi jiyaɗo Allah o ɗo wi ngo wuro fergo e sifano o yiɗiri ni ha hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati nde o foftoyi lomtima ko khalifa makko o hono ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba jokkuɗo ɗen golle ha jettiɗo hande Madina ina soomi leeɗe limtinde ɗe limore mumen tolni e 17 ina hen ko mawɗe no feewi leegal fof ina waɗi jama e duɗe Alqouranil Karim limtinde kam e Pular Madina hande ko wuro mawgo e nder leydi Sénégal ina fina e maggo ko ɓuuri temedere ujunere fittandu kono commune hongo huufi 33 wuro kaɗo juma mawka ka afa ko hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe nayyi e goho tawi ko huuɗo e ɓakkere wonno ndi mbaadi ndi jeeten hande ka heeɓi ɗum koye hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi koye nder makka jiyaɗo Allah o ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba radiyallahu taala anhu leeli ina leeli e makka kadi ceerno Abdoul Aziz Ba yo weeli Allah woni e makko kono no kala guure makko ɗe o sinci galle ceerno o wonata ko hirnage jamaka ɗone ko noon galle khalifa o nani hucciti e juma mawka ka ina jiya e batte teskinɗe e wuuro ngo kiiɗo likki ceekewi laatinoki jaatigui ɗo ceerno en gadi jippade hande ki tawete koye leegal ɗaybatu e nder wuuro ngo nokku o fewnama e ballal ɓiɗɗo wuuro ngo Elhaji Abdoulaye Walle Ndiaye mbo haali Madina Gounass haala daka ko lunde dewal Allah nde jiyaɗo Allah o fuɗɗuno e hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe nayyi e ɗiɗi e kala hitande keewal yimɓe timmugal ina hawra ɗo nokku o woni ko funnague wuuro ngo fodde kiloji 10 baɗo guesa ceerno juurorde ne ko funnague wuuro ngo tawete ɗo almuɓe ɓe kawrata gam gollande ceerno ina teskini e wuuro ngo portogol kame jajgol beddaji maggo oɗo galle jaynirɗo Daka Média ɗo jiitata Daka FM e Daka TV sompa ko hitande ujunnaje ɗiɗi e 16 e gardugol Alhaji Abou Ndiaye tawi koye ballal Elhaji Abdoulaye Walle Ndiaye jokkuɗo e duyside o galle hande o on gorkajo jungo makko ina mantini e ƴillitare wuuro ngo cafrirɗe ndiyam kuura ina tawe ɗo hayso tawi caɗele ceerata e feeñje e kala saaha ina sembi e maggo ɗemgal Pular ngal saabu ko kangal haalete e maggo timmi ete jalɗi kala ko wonno fandare jiyaɗo Allah o hono ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba e ngo wuro fergo yarowo hande e duuɓi 76